aleykum, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti hannde jokkude ɗo deftere Ngañgu Gilli nde ngonnoɗen e dow mum. Tawi ngonnoɗen koye gartal Ndoondi. Caggal nde o arti, o tawi Mali hurtoyiima. Omo miijoo ngal ɗo taƴal ɓeral ngal Mali waɗi mo. Hannde goram waɗi mo ɗo balɗe tati, balɗe tati ko naati ngo wuro. Mali alaa ɗo, nani lewña, ina wuuri nguurndam mum, ina huufi gorko mum, ina ɗali mo ɗo. Kanko omo wona ga waɗde wonki. O fini o suba, kanko tan e nder suudu makko, hay batte o ɗaanaaki. O leeli lelaade, o yaawi finde. O waalini ko hoyɗude, omo hoyɗa Mali, kanko e Mali. O hoyɗi haa ɓe ndogdi, haa ɓe njalti wuro, haa ɓe payi ladde, bammum Mali e gorko mum ina ngabbii ɓe. O anndaa gorko Mali o ni, kono e koyɗol he, o yii ko gorko ɓuttu, bonɗo mbaadi, boɗeejo gite, ceeɓɗo ñiiƴe. Ɓeen ngoni riiwde ɓe, kanko e Mali. Ɓe ndogi haa juuti, ɓe cokki ɗoon e dunndu, bammum Mali e gorko mum fof mbirtii, ɓe ɓenni, ɓe njalti. Ɓe ndefti ɗo ɓeen ndewno ɗo, ɓe ngoni e ruttaade haa ɓe ndoga, haa ɓe ndoga, haa ɓe njetti maayo. Ɓe ɗalaano ɗo ngo maayo. Maa taw hay e koyɗol Allah heedaani bannge maɓɓe. Ɓe njedditaaki hay batte, ɓe piyi ndiyam, ɓe ngoni e yinaade. Haa dañi ko nanngi koyɗe makko, fooɗi mo, nawi mo nder, wuufi mo, wukkiti, wukkitiri doole. O weeyi, o yalti ndiyam ɗam, o fukkoyi to e dow ŋoral, dow ŋoral ngal ɓe ngardunoo ngal. Ummi, hay batte helaani makko, o helaani, o gaañaaki. O soyni Mali ene dari oo to bannge, maayo ene lombi hakkunde maɓɓe. O wari kadi haa o jiimi ndiyam ɗam, kono ngol o ronki hoolaade yantude majjam. Mali fadi mo seeɗa, ewni mo, wi, "Min mi yehi ɓaade araani." E koyɗol he omo wi, "Ijjam Mali, a fadata kam, ko woni ko aan jaasi?" O woni e yeeƴaade haa o soyni pucci, o wi o malaama ma heen ngootu mo wallu mo taccude jooni. O woni e moytaade haa o nanngi heen ngootu, o waɗi beddal, o jooɗi e keeci mum. O ni jooni ko taccirdu ngu. So huunde nde jaggi puccu ngu, kanko o waɗa no Mali waɗi ni, ɓenna gila bammum Mali e gorko mum mo tawani mo ɗoon. O yedditaaki, o tiindi e ŋoral he. Puccu ina waawi ndiyam haa maayi. O wari haa o yetti e ŋoral ngal, puccu ngu yuurni, waɗi karlet, leli e leydi, honniri mo kisa. Ina tiindini mo caggal to bammum Mali e gorko mum keedi to. Omo wadda e puccu he, haa o soyni ɓeen, moni mum kala ina ara, ina welni ko warata. O woni e fodde labangal ngal no doole makko potirno, omo wiya, "Ha, ha, ha." Haa o fini, o tawi salaatu suwata o noddineede. Gila ndeen, o ɗaantaaki. Gila ndeen, ko miijooji lomti goram koyɗol makko bonngol ngol. O miiji haa galle o fof fini. O yehi o looti. O arti o hacci, o naati kadi o leli ɗo lelinoo jooni ɗo e nder ndu suudu. O jokki kadi e ɗi miijooji. Omo miijoo Mali. Gila o fuɗɗi miijo kay ko wooto tan, ko gooto tan o miijotoo. O miijotoo goram tan ko Mali. Ka jamfa. Omo miijoo ɗi gilli no mbaano ni welde, no mbaano ni hejji e makko. Omo siftoro ngol konngol ngol o yeddunoo, biingol debbo wonaa cirludiiɗo, hoto hoolo debbo haa ndesndaa ɗum ko woni e ɓernde ma, hay so joomum ko yumma noon. Kanko ko jeddunooɗo, sirru makko fof Mali nanat. Ngol konngol wonaa goonga, kala mo heɓi ko heɓi ko, neɗɗo paamɗo ɗum, paamanɗo ɗum no Mali faamaniri mo ni, joomum waawaa salaade, haalnan on sirlu mum tan ko alaa e sago. Kono ko jooni tan o anndi ko haali ngol konngol ko, ko ganndal goonga. Omo anndi won meennooɗo booreede, Won meennooɗo booreede no booriraani haa haali ngol konngol. O meeɗaani sikkude Mali ina wostoo mo goɗɗo. O wonta wuur gilli, o wonta dañ sirlu goɗɗo ni. Kala ko wonnoo e ɓernde makko, o rokkiino Mali. Kala sirlu makko, o resndiino Mali, alaa ko heddi. Hay so goɗɗo ari, tawata ɗoon hay huunde. Kala mo omo haalana, o waawaa haalde so wonaa reftaade ko haalannoo Mali ko. Ko oon tan o anndi, oon o waddi nguurndam. So wii omo haala goɗɗum tan, wonata ko fenaande. Omo anndi o wonta wuur gilli, haa o weltoo no weltortonoo ndeen, no weltortonoo kanko e Mali. Ndeen goɗɗuɗo, goɗɗitiiɗo mo haa nanndi e ko naywi, hori, ñawi, wumi, wofli, ina yaaɓani maayde. Ina maayi e ɓernde Mali, ina sali maayde ɓernde makko. To nder ɓernde makko to, jooni woni toon tan ko uure, uure bonde nde o alanaa fof safaara, nde o alanaa lekki, uure jogornde ɓooydude e makko. Ngam safaara mum ko gooto, gooto jaaɗo, nawaaɗo, keɓtaaɗo e juuɗe makko. Gooto jaɓɗo yahde, jaɓɗo naweede, jaɓɗo heɓteede e juuɗe makko. Gooto mo o waasi, omo anndi ɗum e ɓernde makko. Oon woni Mali. Mali jamfiima mo, bonni aduna makko, bonni nguurndam makko, heli ɓernde makko, yehi woppi mo. Ko e ɗiin miijooji Ngeera tawi mo. Ngeera naati suudu ndu. O ummi, ɓe calmondiri. O heɓi jewtidiiɗo. Ngeera wi, "Aan yaltu seeɗa, aɗa njehen dingiral walla ladde walla ni galle amen? Aɗa njehen seeɗa ɓuri ko ndambiɗaa ɗo gootel e jombaajo o." O wi, "Giƴam, jooɗo seeɗa mbiɗa soglu ma." O ummi, o yehi suudu neene makko, o addi wutte, o rokki Ngeera. Ngeera weltii no feewi. O wi, "Ko gila hanki njinnoomi addande ma, ngam ko hanki nguddinmi woli kam giƴam. Kono hanki jinnaaɓe ma ñalli tan ko haalande mi ko mi faamata." Ngeera wi, "Ko ɓe mbi?" O wi, "Ɓe mbi yo mi ƴam Banel ɓii neene Sirando." Ngeera wi, "Ko mbiɗaa ko? Ngel ina famɗi koy, ngel kay suwaa taw ni won debbo. Rewɓe ene keewi, ɗum ne ko ɗo e gure saraaji he fof ɗo." Ngeera dimbi hoore haa juuti, wi kadi, "So wonaa kay, tawi ko kanko tan jinnaaɓe ma njiɗan ma. Aɗa anndi giƴam, gooto e men kala ko jinnaaɓe mum tan rokkata ɗum debbo." O wi, "Giƴam, so mi resaani ngel, hol mo mbaawmi resde jooni? Tawi koye wuro he." Ngeera wi, "Ɓeen ene keewi, yaltu tan. So en njehii wuro, ma yi ko njiɗɗaa, so hakkille ma nanngi, golle tan jinnaaɓe ma." Ɓe njali, o wi, "Alaa, haa janngo tan. Hannde mi wonaa poocciiɗo." O wi, "Ngeera, aan kam giƴam, a yi gorko Mali o, gorko mo waɗi faayiida." Ngeera jali, wi, "Baaba footiri hay batte. On ko nayeejo, hecci bamma en. Kono ko galo, ko ɗum tan duñi heen Mali e jinnaaɓe mum. Alaa fof ko alaa. Kono miin, inno ko miin waɗatno, mi rokkataa Mali footi. Ɓe ngondi ko heccondirde." Ngeera haaldi ko nii, o haali ko miijo makko, o waɗaani ɗum baasi, kono o yii yeeso ndoondi ngo ina suurka. O wi, "Ko woni?" Ndoondi fuɗɗi haalde. O adii fof ko wiyde, "Ngeera, tinno giƴam, ko kaalantumaami ɗo hannde ko, yo maay e ɓernde ma." Ngeera wi, "So Allah jaɓi." O fuɗɗi, omo haala haala Mali, gilli maɓɓe, peeje ɗi o moftunoo e ɓernde, no miijortonoo wuurdude e Mali. Omo haala ka jamfa, ngal taƴal ɓeral ngal o wondi hannde. Ngeera ina wi cel, ina watti hakkille mum fof e ko haalata ko. Ngeera anndaano kañum kay, ndeke ko sikkatnoo waɗinii mo ko, ko sikkatnoo ma weltano ɗum so tinii o waɗinii ɗum Mali ko, o hurtinii ɗum, o waɗɗinii, o waɗi ko haannoo waɗde ko, ɗum fof ndeke woni koye warde, woni koye renndude warooɓe mo. O meeɗaani sikkude Mali ko nii wayi jaalde. Holi fof no neɗɗo tinirta ɗi gilli e neɗɗo, janfo ɗum? Holi no neɗɗo warirta nde yiɗde? Ɗi gilli baaɗi ni wuurdi. Sabu tan jokal aduna. Omo annduno Ndondi e Mali ko sehilaaɓe, kono o anndaa no foti ni fof e Ndondi. O natti hay yiɗde yaltidde Ndondi. Omo anndi ɗe tooke ma juut ngiwaani ɓernde mum. Ngeera yalti kadi ɗali mo gooto. O rutti e miijooji makko, omo miijoo goram o himme mo joginoo e nde ladde. Omo miijoo kadi ñande o waynondirta e Mali, tawi hankadi feere ɓenndi e ɓernde makko. So o wii oon sahaa omo resa, omo anndi jinnaaɓe makko njaɓan, kono wonataa Mali. Baam makko jaɓataa, ɗum omo anndi. Omo anndi so alaa ko jogii so wonaa jawdi baaba, ndin kam yahata e kumal makko e Mali, baam makko jaɓataa. Ngañgu ene heewi e ɓernde mum, ngañgu nayewu, ngañgu gila ɓe njibinaaka. Ɓe ƴeewi ittude won ko ɓe mbaɗi heen, kono ene heddi. Ene heddi haa heewi. Nani ɗoon ɗo ɓernde baam makko ɗo joowi e ɗo ɓernde baam mum Mali ɗo. So felliti humaneede e Mali, ko ma o daro. Ɗum wonaa sorde hakkunde galleeji walla fijirde suhaaɓe, ɗum ko goonga, ko ngustiigu, ko nguurdiigu haa maayde. Omo anndi baam makko wostotaako mo Mali, baam mum Mali ari jaaki. Ɗum waawi waɗde ɗum tan, koko jogori addude e nde ladde ko, jawdi ndi o jeyani hoore makko. O yahat, o ɗanno, o arta, o haalana baam makko omo yiɗi Mali. So oon saliima, o fellira haɓeede, kono kam tawa omo jogii njogitaari. So o naamndaama teŋe, tawi omo rokka. So o wiyaama aran debbo ma, tawi omo jogii no addiri, tawi wonaa ko baam makko jiimi ko. Kadi yanti heen, giƴiraaɓe makko heewɓe mbattii ɗannaade. Ɓeen so ngartii, ñaantiima, ɓernde makko ene heewi jiggude kiram. O miijoo so Mali yii ɓeen, ɓernde mum nde ina waawi waklitaade. Kono ko ɓurni mo himmude ɗanngal fof, ko mbele tan dañde no humonira e Mali. Omo anndi ma wona hare, yaa taw so felliti haɓeede, omo jogii njogitaari, yaa taw omo jogii jawdi. Omo siftora o jamma mbayniigu, kanko tan e Mali. Kanko omo anndi ko annduno, ko sabu Mali o ɗannori. O haalata, o haalanta hay Mali, kono oon haalde caggal makko, ɓemɗe ndewa heen, baabiraaɓe makko cakka peeje caggal makko. O yahan tan, ɓooyata o arta, so arti o betta Mali, oon tinira tan haa wiya yimɓe makko ngari kumal. Omo anndi oon ñalawma goram, Mali weltoto no feewi. So arti, o waɗata bottaari ni, bottaari makko, kurtungu makko mbaddete, kurtungu makko e Mali, kurtungu maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O miijaaki ni Mali ina waawi yahde to goɗɗo. Ɗum meeɗaa wirtaade miijo makko. Mali ko kanko jeyi, kanko tan jeyi, alaa fof mo renndi, aduna fof ina anndunoo ɗum. Omo siftoro nde ɓe njewti haa jenngi, nde heddii omo ummoo, omo yaka hankadi, mbele omo ɗaanoyoo seeɗa, janngo ko doƴoowo. Omo yiya no Mali hippittunoo e makko, ina woya, ina woya, ellee so yehi tan ko maayo. Ndekete yoo ndeke ko kecce rewɓe, alaa ɗo heɓi Mali, oon wonnoo tan koye naññude mo, wonnoo koye heñjude mo, wonnoo koye jalirde mo ɓernde. Nde o ummii, Mali duusi mo haa damal galle maɓɓe, weeɗi mo junngo. Kanko ne, o rokki Mali junngo, o heñii, o ɓoori junngo makko e junngo Mali, hoto o waɗde ko Mali hiiri waɗde ko, hoto o wayde kanko ne, o waɗa golle rewɓe. O naati galle maɓɓe, o salii yeejaade hoto njurum Mali heewde e makko, o haayta dawde, haa Mali nanngi kadi e walaba makko. Ndeke Mali koko abbitii mo. O yeeƴi, o wi ko ɗum woni. Mali weeɗi mo sarbatel danewel, inɗe maɓɓe kamɓe ɗiɗo ina mbinndaa heen. Ɓernde ina nata ɗo hakkunde ɗo, ina natira gaaraaji boɗeeji. Mali wi mo, so a yehi, mbinndaa. Ɓe mbaynondiri konngol. Kanko o yetti, o naati suudu makko. O jiimi e sarbatel ngel, ɓernde makko fof boni. Oon jamma o ɗaanaaki, haame kulol fof ina keewi hakkille makko. Haame omo na yaha, omo woppi Mali caggal. Kulol o anndaa ɗo fayi, o anndaa ko jogori tawoyde. Mbele ma ngal ɗanngal dañ ko nafi? Holi to jogori jippaade? Holi to waalata? Holi ko liggotoo? Holi ko ñaamata? O ɗaanaaki haa weeti, o hasii law, o wayni, o ɓami saawdu makko, o yehi haa Lewña, o joli e werla. O joldi ko ɗo ƴeeŋnoo ñannden ɗo, o tiindii teeru. O yetti, o fuɗɗi gonal muusngal, ɗanngal sagal e nde ladde gadanol mum. O jippi ko suhaaɓe maɓɓe, kamɓe ñaamdata, leldoto. So weeti ɓe njaha jeere, ɓe njaha joofirɗe laaɗe njoorndi walla laaɗe ndiyam, ɓe joofirɗe werlaaji. Kala ƴeeŋnuɗo kaahe mum, ɓe ndondoto ɗum. So waɗɗaani, on yoɓa ɓe mbuuɗu walla buuɗi ɗiɗi. So ene woɗɗi joomum, waɗa buuɗi tati walla nayi. Heen sahaaji, so ɓe kawri e majjo, o rokka ɓe buuɗi joyi. So ɓe ngartii jamma, haa ɓe kaaldi e dottanoowo ɓe hiraande, ɓe njoɓa ɗum so lewru maayi. Moni kala wottinta hoore mum, kasitaare ne ko noon. Suudu so lewru maayi, ɓe ndenndina, ɓe njoɓa. Ko ɓe njoyo e suudu, kamɓe fof ɓe njiya ko naral. O waalata ko miijaade. Balɗe gadane ɗe, hakkille makko daranii Mali no feewi hawfooji. Yeeweende ɗeɓi warde mo, yeeweende Mali giɗel makko. Noon o woori haa o dañi huunde seeɗa, o miiji nuldude, o miiji winndude. Kono ɓernde makko o wi alaa, yo mooftu feere makko hoto wakliteede, o felliti waasde waɗde heen hay huunde. O waɗi teeru ko lebbi 19, hitaande lebbi 7. O toɓɓaa toon tan ko ndunngu ngooru, o ummii toon ko omo doga, omo dokta. Ndeke ko doktatnoo ko heɓi lomto makko. O waɗi ngoraagu no feewi, o dañi jawdi, o bonnaani. Jooni ɗo woni ɗo, omo waɗi koyngal tuuba makko, ina waɗa dewgal makko haa timma, tuggi ƴamal haa njillu, tawi hay batte o ñamlaaki. Omo hettunoo kadi comci Mali haa timmi. Omo anniyi naatde dewgal gila ñalawma makko gadano, dewgal makko e Mali, dewgal maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Kono ɗum fof, so a yii ɓernde makko haa nannditi e koyɗol, o heɓataa Mali, o wontaa heɓ Mali. Mali heɓi gorko, o nani ko mo joom duuɓi keewɗi. Holi ko Mali waɗata mo duuɓi keewɗi? Holi fof ko Mali waddata o? O nani ko sabu jawdi on ndi. Holi Mali fii cokki bonni? Jawdi meeri resata. Mali ko cukalel, ina sokli wuurde, ina sokli yiɗeede, moomeede, weltineede e fijjeede. O baabiraaɗo alaa fof ko waawi waɗande mo heen. Mate Mali sikkata kanko waawaa suurde ɗum? Walla Mali yedditi kanko ko sukundu ɓaleeru? Omo anndi so heɓiino Mali, kanko jawdi woni ko e juuɗe makko. Sukaaɓe ɓe o ɗanninoo ɓe fof ko kanko ɓuri dañde huunde. Waɗi noon ko kiram. Kiram ɗam o hiranannoo Mali, kiram dewgal hakkunde makko e Mali. O miijotonoo tan ko so tawii o artii, yataw omo waawi waɗde ko ina addana mo fanndinde ndu fittaandu, ko ina addana mo fanndinde giɗel makko Mali. Ko waɗi haa o heɓi e nder hitaande fawnde seeɗa ko, so heɓiino Mali, ko noon tan o waɗatnoo haa o heɓa no suurdi ɗum. Kono Mali heñiima, yehi cagataagal mum. Omo anndi ni ɗo mboombiri ñaawata dewgal mum, daldetaake hoore mum. Kono kamɓe, kanko e Mali, ko ɓe mbiruuji ɓe ngonnoo, ɓe pooli baabiraaɓe maɓɓe, gila alaa ko ɓe nganndi. Ɗe ngoni sababu haa laawol darna hakkunde galleeji maɓɓe. Ɓe njaandiri haa gooto e maɓɓe kala natti jogaade paddal e galle goɗɗo on. So Mali harinooma, waɗi no ɓe mbaɗnoo ndeen nii tan, padanno. Ko ɓe mbaɗi gila ɓe ƴoƴcaani ko no wayi heewde. Hannde so gooto e maɓɓe seerndaama e goɗɗo o tan, tawan ina wela, tawan ko joomum jaɓi. Kanko omo anndi Mali no feewi, omo anndi no Mali wayi ŋadde, pellital mum e cuusal mum fof, salaare mum gila ko cukalel. Kadi omo anndi no Mali wayi horsude. Ko gooto, gooto yummum, gooto bammum no kanko ni. Omo anndi hay gooto e maɓɓe heƴaani e ɓee jinnaaɓe fawɓe ɓe dow ɗo. Kala nde ɓe pellinnoo haraade, jinnaaɓe maɓɓe tawtan ɓe. Kono jooni salaare gasii, salaare hare fof gasii, ɓaadi caldetenooɗo janfiima. Mali jaɓi, Mali walliti yiɗnooɓe seerndude ɓe. O yurmi Mali no feewi, o yurmi hoore makko. Mali ngu cukaaku, ndi mbaadi, ngal pinal, ɗum fof woppaama, wostaama nayeejo sabu jawdi. Kanko, ɗi gilli no mbayni heewde fof maayi, o alaa hay mo haalani, hay mo haaldi. Omo sikki ngal dewgal juutataa. Mali mo anndunoo kay, waawaa heƴde saawdu nayeejo, waawaa wuurde ɗam nguurndam. Mali haandi koye suka taw ko conngiiɗo, pinɗo, paamɗo aduna, tamɗo cagataagal e junngo mum, denndinɗo mbaadi e faayiida, kono wonaa kay nayeejo gartuɗo e keddo nguurndam mum. Jooni o yiyan Mali, o naamndo ɗum, holi ko addi ka jamfa? Geɗel gootel tan noon woni ko feldata hoore makko, gila o yehi o winndaani Mali. Kono wonaa ɗum kam addani Mali saamde juuɗe goɗɗo, omo sikki. Ɗum tan, hitaande feccere, walla so a yiɗi mbiyaa hitaande lebbi 7, lebbi 19, mbaawaa bonnude gilli hakke duuɓi 19. Kadi o winndaani ni ko goonga, kono hay ɗum omo jogii daliilu. Mali heñiima no feewi, omo jogii daliilu. Mali ina haani anndude ɗum. Galleeji maɓɓe mbeldaani, ko ɓe giƴiraaɓe, o hecci Mali tan ko nduuɓon ɗiɗon. So yaltinii ƴamal gila o feewnitaaki, omo anndi aduna ɗalataa ɓe njettini faandaare maɓɓe. Ko ɗum tan hannoo mo winndude, o sabbi haa o arta, o yetto, o heñoo, o waɗa dewgal, tawi kunuɗe cinndaaki heen. Kono jooni o anndi hay so tawii o winndiino ɓuranno bonde, ɓuranno hirsinaade. Mali janfiima ko gila ñande o wiyi ñallen e jam. So o winndiino, yaltan, ayba tawi o heɓaani. Jooni ko maw haaltida e Mali, kono hade ɗum, maw waɗa no neene makko wii ni, maw waɗa ko neene makko wii ko, maw humana e cukalel ngel ngeere wii ƴoƴcaani ngel, ngam hannde o yiɗi tan ko o ƴoƴcaani, mbele hade joomum ƴoƴcude, tawi o yejjitii Mali, o yalti e jarabi mo wondi hannde o, o jarabi moɗɗo mo haa heɓi daande, naatɗo e makko haa heɓi ɓernde. No wayi hannde ni, so o heɓi debbo kellifaaɗo, o wayna ɗum, ngam o anndi duuɓi keewɗi ngarani yeeso, gilli Mali maayaani e nder ɓernde makko. O humante e banel, mbele Mali ina annda hay kanko omo waawi heɓde goɗɗo. So mbabba fettiima, mbiyata ɗum ko sowru, wona a yoftiima, on poti. Jamfa yoftirtee tan ko jamfa. Janngo janngo ko kumanteeɗo e banel. Janngo janngo ko pettittooɗo Mali, ba mbabba coggo. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Caggal nde Ndoondi wi kañum ne ma waɗ feere tan humane, ƴeewa no yejjitiri Mali, yoftoo ko Mali waɗnoo ɗum ko fof. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.